heɗiyankoɓe yetto NJIYA TV min calmini on to mbaɗon wonde woniri kala min mbiyan ko mbat ko jamme kisal gueno woni to gonɗon machallah mo yiya ɗiɗo image uji nanda machallah ko wiyata ko tan ko soñata noon so sami heewi ko hoccede wadde ko ɗum saabi eɗen gandi ndungu ari Usmaan o ɓawli leydi ndi hecciɗi leɗɗe ɗe mumon tan Allah kon fof beltima hano hannirtini en kala noon ko wiyete ko ɓiɓe adam ɓe ɓen kay men ko mumen ko deƴƴa ko weltare ko dur kerol machallah ko ɗum saabi hande garɗen ɗo yiilade e ɓen anduɓe ko wiyete so wiyama ndungu eɗen gandi hunde fof won ganduɗo hunde fof kadi won yaruɓe on fannu wadde eɗen gandi won yaruɓe fannuji ganduɗa hoorema andinde yimɓe oɗo saaha wonko toɓi wonno ƴiwole ɗe gardi e hol ƴiwole ɗe kadi oɗo saaha wonko ɗi jontini sabu eɗen gandi météo wonko waɗata hen kadi won joguiɓe kadi gandal kadi ko ganduɗa hoorema ko wona météo tan koye mumen wadde ɓen noon nane galleji he alay saago to mbawi wonde foof onon yiiɓiyankoɓe yetto NJIYA TV min gaddanono ɗum mbawon humpirade mbawon famde e oɗo saaha ndungu holko namdi oɗo saaha ko ndungu holko yamirinde tawno kala ko yonti en jahdaden ɗum noon ala no mbawten wadde hande o en calminaɗo invité meɗen o salmina ɓen yiiɓiyankoɓe yetto NJIYA TV o haalane kadi inde makko yettode makko ɗum noon min calminima. eywa mi salmitima kadi mi juurima kadi mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe ayawo yetto NJIYA TV to mbawi wonde e jokinayi winirde kala eywa min mbitemi ko Abdoullahi Sow ɓuura andirede Usmaan Sow ɗo wiyete Gundaga kulol boyli wel ndiyam moƴƴo jogoɓe andirama dene Gunas e ko on woni jogoɗo huccidirde e mon e yewtide e mon ko Faati e ko jogorɗen huccande ko sallahu lambo jeeɗi machallah min beltinimama har hande sinni ko enen nani ɗum joni joni ko haade min woddede so tawi wiyama ndungu beele ndungu ari walla aɗan taw eyyi ko yittiralon feewi neɗɗo kam joom guite jiyowo o yirata hono no woni yarude ni o wima beele ndungu ari nde tawno serdi ndungu e ceeɗu tan ko toɓo so tawi woni ƴiwonde wotere ari e nder ceeɗu no wawi wiyede ɗe ko ƴiwole ceeɗu kono so tawi tooɓi goho ƴiwonde hewde ndiyam tofti ɗiɗi ƴiwonde hewde ndiyam tofti tati ƴiwonde hewde ndiyam so tawi woni neɗɗo wi ndungu arani ayi jogorɗo daɗede mo jogorani hebde ndungu nde tawno so tawi woni ndiyam jippima eywa ɗam jippirima kadi no fotirtini hankkadi ndungu ari e heddi noon enen en kewi wiide ndungu arani ha hankkadi jomum nde awoyta nde taw guerte goɗɗe puɗɗima finde ewa wi guerte mum wasa yettade walla gawri mum wasa yettade wiya ndungu o moƴƴani ala kañum woni moƴƴinani nde tawno so tawi woni jomum moƴƴinino eywa awinde foti awede nde eywa awdi e awoɓe awide foti awede to tan sikki ala o heeɓa ko foti heɓede ko e kono so tawi woni jomum ne jooɗi ndungu arani kaɓirɗe ma ɗe gollirtaɗe nantoon ɓayru aɗa guila rowane eywa gacca noon ha ƴiwol ɗiɗi tati toɓa mbiyaɗa yaltinaɗe yaha ƴeewoy sone moƴƴi so moƴƴani hankadi a sa nayri pewnowo sa dañi sens a tawi ko an goto ari yimɓeɓe kewani o fewnan ma jawa so tawi woni woodi no way noon on saaha tarda eywa ƴiwolɗe ene jaaha ene jokki haaju mumen machine ngaji ma payewani on saaha a wawa awoy tawa ala matériel mo gawirɗa ɗum ene jeeyi sababu ene andi mawɓe men hanki jomum so jalti guesa tan kala ko golliratno dinna ɗum ha feewa mofta ko ganduɗa ko watte hen gueres ko ɓe jaaha ɓe mbaɗa ɗum gueres ha hande noon won heddiɓe waɗoɓe ɗum jomum waɗa fewna ɗum ha feewa waɗa hen gueres mofta taw so tooɓi tan ñalawma gadano ƴiwde adnere nde witende janje nde jomum yahat awoya taw machine ngaji mum foof ene ndewi lawol hay hunde e ruttanta ko caggal e kaydi noon taw jomum kadi no mofti awdi fadani hande hono no awɗele gardata ni jomum fada hande ko gonɗen ko 15 lewru ndu ewa jomum fada ha 40 lewru ndu wiye awdi ari da awoy ndi ɗo ewa ndin ponɗa wadde no ko hirande kono kay awdi yawti ewa ko noon yimɓeɓe eɓe keewi wiide ndungu arani kono yen paam kalni toɓi ndungu ari kalni toɓi goho toɓi ɗiɗi toɓi tati huɗo fuɗowo ko on hankkadi ko mayata ko continat ko kon woni yahowo ha ndungu silta yaada e ndungu ha ndungu silta wadde ndungu so tawi toɓi gol toɓi ɗiɗi tan ari eywa ina waɗi nden kala demowo
ha hande ni kal demowo gongo itara awdi makko koye remru makko ndu so wana kay taw o sohli waylude awdi o rewi ndiɗo awdi hankadi ha awdi ndi yettima e nokku ndi famɗiti doole walla natti hokkude mo fayida mo sohli awdi o on saha noon so ndungu silti o yi awdi gondi o heño o heɓa ndin awdi o moftana hoore makko o wasa fawade awɗele garoje o anda ɗen ko ngoni o anda ɗen no goniri o anda hol fayida majje o anda kadi holno keɓal majje no yarata ɗum so tawi woni wayi hon noon omo wawi daɗede kono so moftani hoore makko ndungu toɓi o hocci awdi makko o fayi ladde o awa dañi ko fof ko dañete ewa yimɓeɓe ne jogui hen kadi kulhol goɗɗi ɓe mbima so tawi woni mi awi law fuɗi tan daabe jata nanguede ɗon ko gonga ɗum ko gonga kono noon wi ngesa ko rende so tawi woni a awi ngesa ma ko jawdi gadduɗa mbaɗɗa hen tampere ma gadduɗa mbaɗɗa hen wadde woto annene nebno e yaade renoyde ɗum yo jarane yaadude awdi gartida e gooƴi aɗa saaha min ko noon mbami hade jamanu wade ni somi dawi ñande jabbere hay on saaha masiŋaji kewani ko jindango walla jabbirɗe kewe ɗe ko ɗum jabbirte ko ɗum kadi ni ko potiji awrte kono so jabbama awama ɗon ñallete puɗal haade widduji dawde aɗa andi widduji saabu ndiwri ndi ko wuuri koye ladde he ko sa addi gawri noon a awi no gawirta ni machine ma ene rufa walla jabbirgal ma ewa gaska ka lugiɗani wullo ngo ewa rufi seeɗa kulle ɗe gari jiiɗum alay sago ɗe nde waɗi gulle eɗe biddo sa renani noon wonta ko awtere kala ndi guesa waɗi kadi awtere eɓa heewi jaccude ewa yo jomum reno awtade ɗoftade ɓuuri awtade waɗi so jomum awi woto o yondino wiide min ko wuuro gonanmi gawa jippoɗa tan kocca wele ma walla kocca moto man jaaha kota wuuro ala ren saabu sa awi a remi a renani ina wayno ha joni yalla suren wonko manki wadde ko widduji ɗi ko ma ndene jawdi jahori ndi gila e beyi ha e baali hay nayyi foof ko ma rene ha daña jalluɗi on saa so tawi jawdi jaggama mbawa hangga wiita foof to yo wuuro kono ɗon kay ɗo jawdi suwa jaggede so tawi woni a wi aɗa awa tan kota wuuro ewa subaka ko noon kihiɗi ko noon ete eɗen gandi widduji dawata gila nangi fuɗani so tawi woni renaka on saaha widdete jomum woni e guesa muɗum ha tisubaro walla hata ko sa wino hoota kadi widduji kadi kirdoto ko saaha puɗal mutal nangue so tawi woni ɗum foof renaka ina wayno résultat moƴƴo heɓoytako tampina jomum yaha garta o no waɗi yimɓe en poti tinnade hen no fewi ewa ɓeydo tinnade e remru ndu saabu ko ɗum sutura mawɗo woni ko sutura mawɗo woni eɗen jii oɗo saha ko ɓuuri en hewde mbiyata ken para e garuji beele ko ma gara tan nde guesa ma moƴƴa walla ala eyi nde wonno aduna yahata kene waylo nden ko joni ka wiite garoji gari kewi kono nden kolal ngal no worno aɗa yiya kamɓe foof ɓe gawa ɓe kuusa ɓe gawa haaɓe coña taw gaaro rewani ɗon e kono hande mi anda ko aduna heñi walla ko yimɓeɓe wayi hon noon walla ko wawi wonde hen foof walla ko yidde foftere nde kono hande yimɓe hewɓe ena paada e garoji ɗi ete noon a yiyat neɗɗo joguiɗo moyen mo ganduɗa jogui babba makko mo jogui huusi makko omo fotno huusde guesa makko awa jallude makko puɗa kono o rewa e tracteur gaaro fodde 1 semaine 2 semaines omo rewe gaaro nde o heɓoyta tawan kadi ajinoɓe gaare nde ɓe guerte men puuɗi walla gawri men puuɗi ina jaaha haaloɓe beele ko konngol ceero moɗo walla mi motti kono kam ɓi ko kala mo rewi gaaro kala mo renaki rewde gaaro maw gaaro eyyi saabu so tawi woni a rewi e gaaro machine goto fodde 50 neɗɗo walla 50 neɗɗo ene rewe makko ete goto fof ko garante ko ene heewi sa renaki tan eywa tarda sa tardi noon wona kanko bonnanta kanko ko halis makko ƴewata kono an kadi mo ganduɗa dewɗo hen ndungu nan toɓa ñande fof ene toɓa ene silta hudor ɓeɗo monude sa renaki tan ka tardowo fadde gaaro ngo kam ko gonga gaaro ngo no moƴƴi ene wallita guesa e kono noon so tawi woni a ronki hebde ɗum law wat ko keɓɗa ko min ko ɗum paami hen sa ronki wadde ɗum wat ko keɓɗa ko wadde noon haaja hande e gartat nde tawno so wiyama ndungu wiyete ko ƴiwole hanki o
wonko mawɓe men ɓe teskitino sabu eɗen gandi jinnaɗo kadi wonko oppunoɗo woni hollum so tawi yiyama ene anda oɗo saaha ndungu o wonko ƴiwol garɗe ɗe koɗi koɗum foti millimétre ɗi tuuɓi eɗen gueɗe ko nandi hen wonko mbawɗa artanede hay sino ko seeɗa ko gueɗel gonguel ngel nde tawno won yiyoɓe ƴiwole gatamaɗe tan ganda oɗo ndungu to fayi to machallah omo anni hewde ndiyam walla ala wonno wayi an kam wonko mbawɗa artande minen hay sinno seeɗa sabu en jii hay sinno wayi ɗum ɗo wayri en gandi kam hono dani kam wayri wadde won hollum e nder yontere wotere tan taw ko ƴiwolle tan diggodira ena toɓa e nder hen wayri wadde ɗum e meɗen ga sabu wonno ko toɓa balɗe ɗiɗi balɗe nayyi balɗe joyyi fuɗɗo toɓde hikka noon holno jiɗɗa ndungu o fuɗɗiri holno jiruɗa hen beele eɗen gandi jogoyade hen ko yimɓe kuuli ko hokkete tan ha jooɗo gawri ndi woda no wayi walla ala ndungu o eɗen gandi omo jogori hewode ndiyam eyi ene gasa so tawi woni sifaji kam ɗin ɗon ko subhanahu wa taala e ko heddi ko ndungu mawɓe ɓe ne keewi wiide ndungu ene artatano ndungu ene heewi artoytano nde woni jawtunoɗo caggal makko ndungu oɗo heewi ko abbade e makko ɗum waɗi noon ndunguji men joni ɗi awde hen lawde ko ɗum hunde waɗɗinde neɗɗo fof sabu ƴiwol tan jawtiri ƴeewa ndunguji men tugi tan hedde 2018 faade ɗo so wona ƴiwole tokoso ko wayi wis walla yaral en kono ƴiwole mamaji tan mawɗe ɗe a yiyat ndungu waɗa ƴiwole 5 49 capanɗe 4 ƴiwonde ndungu fof taw ɗon haaɗi e donc noon ndungu waɗa 49 ƴiwonde sa ƴeewi an a daɗama ƴiwole 3 e tawi ko ƴiwole leppinɗe leydi kadi ene hani awede a daɗama ƴen 3 ko 49 fonno wonde a heddorama 42 ɗe so tawi woni hankkadi habbi awdi ma a fayi toon a buyima gaaro kadi ƴiwole 3 goɗɗe tooɓi hen a daɗama ƴiwole 6 ewa garaneɗa haade ma awde ƴiwole 2 goɗɗe toɓa a heeɓi no foti ƴiwole 6 ewa ɗeɗo ƴiwole 6 ɗe daɗima a heddorama 50 ƴiwonde 50 ƴiwonde noon so tawi woni hokkere waɗi hen tan saranaki ewa a daɗama ƴiwole 6 e nder ɗen ɗon ƴiwole 6 ndungo tawa wona ndungu kewɗo ƴiwole andi ndiyam ina famɗa taw ne weeli e joni so tawi neɗɗo daɗama ƴiwole 6 ndungo ko 49 ƴiwonde fonno wonde anda dañama ko heewi pour heɓto ɗum so tawi woni kadi ko awi ko wona ko yaawi soranayi tan ma wood ko ngakkira ɗum waɗi noon eywa awde lawde ene moƴƴi no feewi saabu ndungu men tañiraɗo oyo woduno wano hayso tawi woni oɗo kam ndungu babajo on ndiyam ari no ha yetti banggue foof machallah kono kam yimɓe ne poti toujours ɓeydade heñanade faade ndunguji ɗi saabu eɗen gandi leɗɗe ɗe ene jeeya ko ɓeydata ndiyam ɗam kono saaha foof eɗen gandi kala hitande ko leɗɗe maayoje e nder taaridi ndi ina ɓuuri leɗɗe lorteɗe ɗe saabu leggal so darama hikka wona hikkatal ngal mawnata ngal wifno ha wooda ko wawi saggude e maggal ɗum waɗi noon wadde ɓay woni en keɓani leɗɗe ɗe ganduɗa bawɗe lomtanade en leɗɗe Yeewtere ɗe ndiyam ɗam ene usto seeɗa seeɗa ene moƴƴi yimɓeɓe mbawa awde law ewa fawade e ndunguji ɗi kalde ndiyam tooɓi ganduɗa ɗam ɗo ndiyam natti wonde ƴiwongal ceeɗu ewa wat feere gawa eɗe banggue kewal ndiyam ɗum kadi hayso tawi en ngala ɓetirɗe eɗen gandi kam ƴiwole jawtuɗe ɗe keewi ndiyam no feewi soko Allah imagine e nder wuuro ngo woni nokkuji kam ndiyam saggata so ari tan fayre ko faro kono woni nokkuji hande o eɗen mbawi ɗo yontere laabi kam so jomum to rewata koye nder ndiyam rewata walla ni wasa dañɗen rewoy tartoyo ha tampa en jiiɗomi nder leɗɗe men leɗɗe wuuro ngo ko heewi ko way noon waɗi noon ndiyam heewi hayso ngala ɓetirde kam millimétre uji muɗum kono eɗen gandi kam ɗam heewi kadi ɗam awni eyyi enen noon eɗen keewi toujours ɓay woni ko yamirore gabbiɗen so ceerno awi walla so ceerno wiyama ina awoya hankkadi an almuda dawi guesa ceerno awoya arti balɗe ma keddiɗe an kadi huccan guesa ma
woto jooɗo mbiya yontani ha daɗɗa ha laaɓa ceer woto jooɗo mbiya yontani ha daɗɗa won konngol kan laanani wonde hollum ndiyam ɗam ina famɗa kono ina wela woni hen ko ɓuri hen hewde hannde so wiyama belgol ndiyam sikka tan ko wadde hunuko walla ala aɗa wawi artani min paccirami min holko firti ndiyam belɗam aɗa andi ndiyam ndungu no wawi hewde ndiyam heewa ndiyam kono taw ndiyam ɗam wona to banggue welgol wona sifa dakame majjam ndiyam no fof gotam kono ndungu no wawi hewde ndiyam tigi kono taw ndiyam ɗam moƴƴani remru ndu eyi ƴiwalde ne mbawi wajjodirde kono kala ƴiwande tobde ko keccol muɗum ina taw ina moƴƴi saabu ndiyam deggodirɗam tan jurru tan jamma ñalawma en toɓa hande toɓa jamma silta seeɗa tan kadi toɓa goɗɗum hankkadi reggodirete so ɓoyi tan damoto so damima noon hankkadi ɗaɗi gawri ndi e guerte ɗe hankkadi koko dami an remiyanke o sa renaki aron kadi heɓtade guesa ma kono so woni ndiyam ɗam toɓata hande ndawa kuusa ndema ndemtoɗa fodde ko heewi ha fuɗɗo yorde tan taka tofta hankkadi a yahat ha keptoɗa guesa ma ba hankkadi on daɗodirani kadi taw sa foof aɗa itan ɗaɗɗi aɗa rema aɗa itta huuɗo ko hankkadi hayso ƴiwalle kewani taw guesa ba a heeɓiba no fotirta ni baddaɗanima saabu kala nde guesa daɗi neɗɗo kadi kanko o wona cembuɗo so renayi tan guesa ba fooloyatmo ete so guesa fooli neɗɗo moƴƴani moƴƴi ko joom guesa kay foola guesa muɗum o foolirta guesa mum noon koye wa ndiyam ɗam tawa ɗam jogui sifano ɗam ardata on saaha wona ndiyam ɗam ganduɗa belɗam ballo jaam kadi eywa saabu won hande ɓe ganduɗa ƴiwonde so tawi woni tooɓi hande eywa tooɓi janggo tooɓi ɓawo janggo hankkadi kala ñan tooɓi wiyete ko remotako en teddi awotako noon ƴiwole jokkodiri holnde hoytata ha ndungu gasa wona hankkadi famotako ɗum waɗi no moƴƴi eywa jomum tesko on noon to banggue belgol ndiyam ɗam wona belgol majjam to banggue dakam yargol ala koto banggue wawde wadde programme mum hakkude mum e guesa muɗum e ko ɗon on sifa ceerno ko on sifa wadde noon e namdal meɗen cekehingal eɗen gandi ladde nde ko ɓuuri hen hewde hooli ko wiyata mamaji leɗɗe ɗe ko foof hande o hay si ɗen goodi ɗo goddiri men beele en jogorani jogade dañji hen caɗele ndiyam sababune ɗen leɗɗe ko goɗɗiri hen ko eyyi ɗon rendo ngo eɓe jogui hen responsabilité mawɗo kono kadi ardiɓe men to banggue lamanteri jogui hen responsabilité mawɗo saabu so wiyama leydi tan jogui ko ardiɓe leydi ndi noon ene jogui gardiɗo kuftidinɗo kono kala nokku ene jogui kadi gardiɗo ɓatti ɗumen eywa andama yimɓeɓe ko soppoɓe leɗɗe ete ko leɗɗe mamaji ɗi ɓe cohli soppude walla ni an ka joom guesa so dañama sa lewiɗo aɗa ni guesa kam sohlani ɓuɓiri haydara sohli tan ko nangue wurgue jaw ewa so tawi woni hoddirama noon aɗa jogui noon hen lekki ma gooti walla jogui leɗɗi ma ɗiɗi a fuɗɗima remde hande duuɓi ma ɗi tan tatapo ngu fuɗɗo awde leɗɗe mangoje ni darkase ni eko nandi hen gawa aɗa rema ha hankkadi ha wonta leɗɗe ɗe natti wawde wurde gawri ndi goppa ban guesa wonti hankkadi jardin ewa so wonti jardin ƴeewa guesa gobba mbatta honno wadde aɗa rema daña guurama kono ewa ladde nde aɗa ɓeydo wurtinde nde kono so woni to rema maayi foof woppe yawte kadi ewa remoɓe ɓe ne gara hen banggue soppoɓe ɓe ne gara hen banggue ɓe coppa mbaɗa leese ɓe coppa mbaɗa julɓe ɓe coppa mbaɗa goto fof ne waɗa ko weeli ɗum e on sifa kadi noon kala coppuɗo lekki wattata gokki a rewata hen gasde ete noon so tawi woni a tawi dundu aɗa yiɗi naftata dundu ndu rende soppuɗo ɗon sa renaki soppude sa soppi ngal ɗo a wi ko ngal tan cohlumi so ɓoyi tan jiiya nder dundu ho gongal ngal cohluɗa ɓurgal ngal ɗo wadde fayida coppa ha dundu gasa ete dundu ko nafoore woni ɗon wadde noon foti wonde kay ko yimɓeɓe yoɓe tesko no moƴƴi to banggue coppugol leɗɗe saabu kala nokku mo ganduɗa mo yooro jogori heɓidare ko leɗɗe mawɗe gasa e diwan on ɗon ɗum noon gila yeeɓiyankoɓe ɓe ha e foof en remiyankoɓe soppiyankoɓe foof en
goto fof ne jogui hen responsabilité muɗum mawɗo mo ganduɗa foti daranade wasa wiide min ala no fotantami ɗum noon bonnere ndemen ngo ala no fotantami o woni heewi ko bonnere saabu so tawi woni oɗo dépense mum heɓata koye leɗɗe he an dépense ma heɓata koye ƴulɓe ɗe an dépense ma heɓata koye guesa ma keɓirta dépense ma ko ndiyam arde so tawi ndiyam arani oɗa kañum nawi leɗɗe mum oɗo nawi ƴulɓe mum an noon paɗɗa koye ndiyam ete ndiyam ɗamen wallitanno ɗum ɗeɗe leɗɗe so tawi woni ndiyam arani noon to pa ɗum ete ko an heɓanno gawri kanko joom leɗɗe o joom leɗɗe o walla joom ƴulɓe o ara o sotta e ma gawri ɗo fof guurun hen so tawi woni leɗɗe ɗe maayi ndiyam heɓaki wadde onon fof gurdam mum sa nafima ɗum jogoy probléme saabu ko nguuro jogui rende ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ɓe tinnaɗe no moƴƴi e laddeji men ɗi eyo saabu ko hen nafoore min woni min jettima min jarnima min jetti dendagal yeeɓiyankoɓe ayawa ngo merci beaucoup on woni Seydi Sow min calmini min beltinimam min beltima kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Yetto NJIYA TV ko ɗo kadi hande min kaldere moɗon kadi ha saaha goɗɗo inchallahu taala nde tawno so wiyama ndungu tan so wiyama ceeɗu wiye dabbude wiye ndungu wadde o saaha ko ndungu ngu wadde ndungu ma en ndewide hen guila e image uji ɗi ha e ɗo hande noon e gardema ko oɗo fannu goɗɗo ko guesero taw remo nde tawno ko mbiyata ko tan soodi gori toɓata gondude guertoɗe walla noon jinnaɗoma guila o toɓaka wadde noon ɗum humpiri ko haalata ko ma en ndewe makko so Allahu lamɗo jaaɓi guila tan to awre ɗo ha yetti ɗon to coñal ga so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon wadde Seydi Sow min mbima Allah jarama a jarama